Ndeysaan, hannde mi tinnan ma seeɗe, mi daaran ma seeɗe e nguurndam aduna. Banndam, mbaasa heñaade ngam kettugol ma audio o, sabu mbeɗa yiɗi nafoore kaalanmi nde, mbaawa hettaade nde, kadi waawa nafde ma janngo, walla mbaawa ɓeyditiraade e nder nguurndam ma. Banndam, aɗa yarlo, aɗa yaafo, ko adii fof, yo Allah rokku en wattude ni mbo wuuri, enen ɓeydi en ustaaki. Tawi kala ko usti e men, ko tuundi ɓalli meɗen. Enen ñaago Allah, Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, yo Allah jaɓan en ko rewa Allah heewde e famɗude, yo Allah yaafo en ko taata, ko tinɗen, ko eken tinaani, yo Joomiraaɗo yaafo en. Tawno kanko Joomiraaɗo, ko kanko anndi moƴƴi men, kanko anndi kala kala men, kono enen ñaago mbo kala ko mbaawɗen waɗde e nder nguurndam, yo yaafo en, sabu tagoore nde timmaani. Sahaa kala tagoore nde seerata e juumde, seerata e waɗde ko ngannduɗaa tawi tinaani, haa waɗan ɗum firgitere aduna. Enen ñaago ɗum Joomiraaɗo nde o yaafoto en. Banndam, mi wiima ya tinno, ɓeyda tinnaade e moƴƴinde gondigal hakkunde ma e bannde en. Jooɗna bannge mbo keennuɗaa o, moƴƴina bannge mbo kettuɗaa o, peewnda, timmina. Sababu nde ñalawma hannde o ko ñalawma moƴƴo. Sa wayi no moƴƴi haa yimɓe fof teskiima, njiyama ñalawma moƴƴere, tinno kontine nden moƴƴere, nde hoɗa e nder fittaandu ma, nde wona e nder ɓernde ma. Nden moƴƴere laato gollal ma e kala banndiraaɗo mo mbaawɗaa hoddude, haa e kala banndiraaɗo mo mbaawɗaa hawrude. Nden moƴƴere wona njooɓaari ma e nder nguurndam ma. Mbaasa wonde moƴƴa hannde, bona janngo, ɗum neɗɗo kala ene foti waawde reentaade ɗum. Nde tawnoo aduna wiyetee ko miijo, ettetee ko natti, kala ko yiyaa ko ciimtol. Tinno janngo, so tawii ciimti ndawi, tawi ciimtol ma so tawii dawi siimteede, taw ngol selataa hay bannge gooto, ko ciimtol moƴƴol ngol njogiɗaa. Kala jiiɗo ine yooɗa e ngol ciimtol, yimɓe ine mbeltoo e sababu nde darnde ma, ine teskii ka jikku gooto, ine teskii ka ɓernde wootere, ine teskii ka yeeso wooto, ine teskii ka konngol gootol. Alaa heen fof ngol mbayluɗaa e nder nguurndam ma, haa yimɓe kala teskori ma ɗum. Wadde nen ñaago hemo kala yo tinno tiiɗe hoore muɗum, tinno tiiɗe ɓernde muɗum, tinno tiiɗe wondiiɓe muɗum, kadi moƴƴina hakkunde mum e ɓesngu muɗum, kadi moƴƴina hakkunde mum e suddiiɓe muɗum. O wona pijoowo, o wona jaloowo, o wona jeewtoowo, oɗo won tan jeewtoowo ladde, o wona tummaniiɗo wuro, alaa ɗum won ko ustata, ɗum kadi won kadi ko bonnata hakkunde neɗɗo e ɓesngu muɗum. Hakkunde kadi neɗɗo e suddiiɗo muɗum, yo tinno ɓeydo yaañu ɓernde muɗum, ɓeydo moƴƴinde nguurndam muɗum. Kala ko ngannduɗaa aɗa waawi wallitoraade muñal, wallitoro muñal, taw ɗemngal ma haalaani, mofta e nder ɓernde ma, taw no goram, kala ko yiya, ñalawma arat, o woodat ciimtanɗo keddiiɗo o. So woodi ciimtanɗo keddiiɗo o, yo won ciimtol moƴƴol caggal muɗum, wadde alaa e sago moƴƴinen ɓerɗe meɗen, mbaawen hoddude e nder ɓerɗe meɗen, nde konnguɗi meɗen mbaawa hoddude, taw enen muñondura, enen mbaawa nawondurde, taw ngannduɗaa alaa yaw, alaa kutu e nder nguurndam meɗen. Ɗum noon, banndiraaɓe, Ceerno Gelongal waɗi on juul mbo wuuri. Mi ñaagiima on yaafuya e sahaa kala, e fannu kala, sahaa hakkunde kaaloowo ne fergitoo e konngol tawi kadi o tinaani, kono hettooɓe ɓe, kamɓe ɓuri waawde faamde ko haaletee ko. Kono enen, ko yiɗde men tan duñi men heen, haa ngonɗen enen kaala, kono en ɓuraani yimɓe ɓe lemsude, en ɓuraani ɓe anndude, en ɓuraani ɓe waawde haalde. Heddo moni fof e fannu mbo Allah rokkiri ɗum, ene gasa enen ko ga Allah yaarni meɗen, wadde enen ñaago banndiraaɓe yaafuya, enen mbaɗa ɓe juul mbo wuuri, aɓe njarla, aɓe njaafo, aɓe ɗacca hakke, yo Allah rokkude en wattude ni mbo wuuri, enen mbiɗen ustaaki, enen kala e juulɓe. Ceerno Gelongal salmini, juurima, moƴƴere Allah e moɗon, ɓiɓɓe yummiraaɓe, renndaaɓe nguurndam.